رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بندرابي جول من غير هندي كدي ودو نيالوما مودو كيكيدي هندي ودو نيالوما الاربا لير ميدان جوهران ne yar hande balde sappoye jeedidi sappo jeetati haran te nyalaw meden alarba andi non ko edi ودو كيكيدي kadi gondo e galle men kilin kar galle ceer mo samas te jodi do yeso ceer men jinnal men ceer hamti jana fa muslimani ba e namde kadi galle do yotto julbe kadi islam fodde kadi ko hatten hande kadi ودو كيكيدي ko dañƴen fof kadi mbartinoroɗen kettorɗen ɗum kadi sabu Allah ñala ɗum inchallah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggalde keɗɗen ceerno men ceerno Mahamoudou Diallo jeyato wucci eɗen jodde ceerno men jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile ɗo e legal men Kilinkari no wirni galle men ceerno Samassa e jaydiyanko men lengo Thiam Issa Anis Ndongo en calmini dendagal jinnaɓe seereɓe shirifaɓe dendagal almuɓe dendagal pelle men WhatsApp e dendagal hettotoɓe radio gorgol yewtere men ceernaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile eɗen mbiya bisimilla makko kadi yewtere men islam inchallah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmitimama en tant que waɗe ko calminɗa ko nam an ceerno Mahamoudou awalan nam astahfirullah kam pular nam ar wande kam mi salmitimama an ceerno Mahamoudou Diallo nam jalluɓe noon la ilaha illallah muhammadu rasulullah nam ɓe mbi jalluɓe dañi annabi nam kañumen en dañi annabi biɗo kañum haajum ala e aljanna ko aljanna rewata e muɗum min kam yo Allah surrama rewde e maɗa nam waɗi an kam ko aljanna rewata e maɗa min kam mi rewata e maɗa nam voilà mbaɗa rewa joom aljannajo o kono an kay mo aljanna rewata o an kay mi rewatama mi rewata e maɗa nam joom aljanna o noon jeeɗo aljanna o won mbaɗa rewa ɗum mi rewata muɗum on kam mi rewat ɗum mi rewa kadi ko wi ko kono an kay jallo joom aljanna o mo aljanna dartata ene rewa o an kay yo Allah dandam rewde e maɗa an yo Allah dandam rewdema an jallo min kon baba o pire 100%. yo Allah dandam rewdema an jallo mo aljanna rewata o e rewde e maɗa haala kam ɗum ko ha ɗum fof ko haala heewa an ko aljanna dartanma heeɓi on bartaba nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en darta aljanna yehi aljanna tawi toon bilali wi bilali an kam holko waɗi a doomi aljanna an mbiɗa ko aljanna rewata e maɗa taare maɗa an jallo o est ce que ɗo de ko mabbinɗagal haaɗi kam e yorde guete suusde gacci ɗo to min mbawi hadde dendam waɗa feere mbaɗa feere naata aljanna ƴeewoye aljanna kono an ko aljanna rewata e ma min de kam mi rewatama kadi mi rewata e maɗa ndewanmi ko joom aljanna o ko on kadi ndewamni eko yamiri eko haali kono an kay o karata nam ɗo tan kanil aljanna ɓatima ala en calmi noon dendagal bandiraɓe foof e oɗo kikiɗe kadi mo kalɗon hande kadi hawri e ñalawma moƴƴo e ñalawma Touba Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala an yo Allah ɓoyni ñalawmaji ɗi yo Allah ɓoyni moƴƴereji ɗi so tawi yimɓe ko teskotonoɓe no feewi yo mbattu hakkille ko mbiyata suufiyankoɓe ko ɓen Allah ko barke Allah waɗi barke waɗi e dente muɗumen barke ɓeɗon suufiyankoɓe ɓe jawi e ɓe wali ɓe jawi ko ɓe tan Allah waɗi barke ko ɓe tan Allah moƴƴinani to jeccitoɗa fof e oɗo banggue ala fof to jiyata dente poɗɗeni Touba so ari mbiyama to ko on ceerno tan woni ceerno so Daka ari ko ɗon dental waɗi Moussa ala del saga juulede annabi sallallahu alaihi wasallam ko foti noon kadi balɗe jeenayyi so Tivaouane ari neƴƴa kadi jejjita ko heddi ko so Layen ari jejjita kadi ko heddi ko ɓenno ko fof jejjita so Kaolack ari mbiya kadi ko ɗon mbi gadde sadaka ko ummoto Nigeria ko e ko ummoto Nigeria ko tan ene wawi heɓɓirde Sénégal juuɗe
ɗum ɗo fof 15 millions onon mbiyatan ɗo hannde Touba 4 millions Nigéria ko moto 15 millions Allah mbiya ɗum Allah waɗi ɗum ɗo fof ko de ko suufiyankoɓe ƴettoto ɗum mbiyata ɗum wonde ngaɗa e lawol ko jahannama payi noon mbiɗon suufiyankoɓe de so payi jahannama famɗa ko heddi aduna hen ɗum ko mbaɗi en ɗum so tawi noon jeygol suufiyankoɓe naati jeygol jeygol ngol heɓɓitima wi jomiraɗo halim talati mbete ene woodi halmin masjid beele ene woodi ko ɓeydete ko onon ɓe gona suufiyankoɓe ɓe ngara ɗum kam mbaɗi yenna ɗum ɓaade kam won mbi suufiyankoɓe kañumen ko naatoɓe jeygol ko yimɓe jahannama te Allah ene wadde e jeygol ngol fodore e sappoade yawma yaqulu li jahannama halim talati yawma yaqulu ari e yawma naqulu ari fof beele jomiraɗo e wi kanko haali kadi kanko wi halim talati heewi an jeygol koɓe cappodirno ɗum kanko tan jeygol ngol gandir ko ɓe ganduno ko Iblis on ko hadno ɗum la amla anda jahannama minka man taɓe aka toon ko Iblis de adi oɗo musiba so hokki jeygol ngol ko hokkanno ɗum ko ha gasi onon sunniyankoɓe ahlu sunnati wal jamaati hande kam mi ɗaccan toon tan mi wiyatawno hay dara hande ko alarba kadi ko barke maggal o ɗaccirmi on nani eyi wiyatawno hay dara tare mon eske mon ɗum ɗo noon ko aɗay saw ko ñawore jolde en kalat ko fati Qur'an ahlul Qur'an ɗi wal kitab wal sunnatul mustaqim ahlul kitabil mubin wal sunnatul mustaqim tanzilun rabbil alamin aɗay saw en kalat Qur'an en kalat mbiɗon suufiyankoɓe fof ko jahannama payi suufiyankoɓe fof mbiɗon ko jahannama payi mi ɗum arabe moɗon ene kala jamma e jalam kawi son min ko haymi hen onon haal pulare mi wino yon jarlo mi jafuɗum min wonta haalde moɗon onon e batte ngal ɗon banggal kalden mi koye arabe ɓe haaloɓe ko ɓen kalden mi kono on nanggani ɗemɗe moɗon e ɗum so on jonetake won gueɗe minen emin jone won gueɗe rippude tan ɗo gotel jamma e yalamo ko jahannama tan ko suufiyankoɓe kon sunniyankoɓe ko jahannama paaɗon min jaɓi wona ko ɗum tan wonno min jaɓi dalde min e jahannama men kono noon min kam mbaɗa andi so tawi suufiyankoɓe ko kañumen natata jeygue kañum kam ko jeygue tan payi darki lawol gotol so tawi noon Allah wi yawma yaqulu jahannama halim talati o nanni jeygol ngol ha heewi eno o yiɗirni e ko fodanno jeygol ngol ko o wiya jeygol ngol joni mbeɗa a haari yoni jeygol ngol wiyamo ala halim talati hal min masjidin yawma yaqulu jahannama halim talati jeygol ngol jaabo yawma yaqulu jahannama halim talati yawma yaqulu jahannama halim talati jeygol ngol jaabo e bonnedagal Iblis hal min masjidin beele ene woodi ɓeydowo mbimi on noon so tawi mbimi paamen ɗo so tawi suufiyankoɓe naati jeygol ha ngaydi mbiɗon ko toon min payi jeygol ene jaabodira e jomum jomiraɗo namdima jeygol beela haari jeygol so heɓɓitima wi mbete ene woodi ko ɓeydete ko onon ɓe gona tijjanenkoɓe sunniyankoɓe ko onon batte ko mbayidi ɗum ko calta ko ɗum koy en mbawa naddude kono kam so tawi kam minen kam min naati min keewi ɓeydade namdama ko onon tan keddi ko paɗon o mbatada walla min jaɓi kono taare kawi so ala ɗeɗo dente ɗiɗo dente fof ne poyte ɗeɗo fof ko salatu ala nabi ɗeɗo fof jolta ko annabi sallam Ñas Layen Madina Gounass Touba Tivaouane ɗum nawete Layen naɓɓe fof kala ɗo dental waɗi ko salatu ala nabi julte hen ko famɗi fof en juule alhamdulillah rabbil alamin so tawi oɗon jogui hono ɗeɗo denti ɗo e Sénégal to maraba allahuma no ɗo gono wadde kam tappalagal e politique jihon luwoyon Daniel Sorano to fijirte toon wiyete Daniel Sorano de luwon toon kadi mbaɗum toon on noddi toon kam wona salatu ala nabi won toon de wona madhude annabi sallam noddi on de en kaldata ha pamodire mbiyon on oɗon nodda batuji moɗon suufiyankoɓe so tawi naati jeygol e gueɗe ɗe ganduɗe hankkadi wona en ruttine walla wonande hen en tampat ndimen deƴƴen kadi on jolni joni ɗeɗo balɗe mi anda ko nanɗon
mi anda ko jiidon mi anda ko hebi on mi anda ko jeemoto on so bone ene taaro katane non ko duncowo merete so bone ene taaro katane ko duncowo merete ahlu sunnati wal jamaati jeede addoyde on ujuuji goddi di waliyaɓe ene jannatno gila e Yunus oɗon girta taw ko monta suuji mbatton mbaɗon hen Oumar Dia monta suuji mbatton mbaɗon hen Ousmane Sall haalaji bonɗi fof ɗi haalno e tijjani en koɓe oɗon duttanno ɗum min nden so tawi ko min mi ruttanaki e moɗon e ɗum mi anda konngol kesol de kono konngol kingol wonta jabonogol alhamdulillah rabbil alamin Ousmane Sall mo mbiɗon on ne oɗon neɗɗo o jooji oɗon mbiya ko kañum hen toon ko Ousmane mbiɗon Ousmane wawi jabonade foti Ousmane kam nem sak wona ɓufta lelna onon kam min jinganta ɗum min mbiyata haydara on kay hay hunde ala ko mbiyata ɗum ene wawani hoɗum ene andi goto mbaɗo kilifa ɗum onon noon ɓaari ko oɗon duttinde toon nanaɗo sallah sallam wi ida namal fitna tu la'ana allahu man agadaha so tawi ko goɗɗo al fitna to nayima to la'ana allahu man agadaha ɗo woni hen foof fitina ko hoɗani Allah huɗi pindi ɗum fitina kadi so ɗanima woto puddine so bone moti yo majju holko waɗɗo Yunus en oɗon mbawi hadde e radio ji moɗon keɗɗon so tawi en waɗi nafoore e ko Yunus salata ko keɗɗoɗe toon gadde Oumar Dia e on waɗi nafoore ɓaade koko ɓennuno ko mbatte dente moɗon kono hankkadi ki ala ko mbaɗano tip top ko ɓennuno haalta oɗon gaɗa oɗon mbatte ɗum ko yoɗane mum ɗum yoɗani min de wona jabotoɗo e ɗum mi yamirtani kadi hay goto yo jaabo e ko mbattoto ko e ɗum ala alhamdulillah rabbil alamin sellingal toon ba ngal mi wona jahota mbaɗa ruttirittuɗa e ko ala nafoore duttinanmi koko nafata julɓe masalaji ɗe ganduɗa ene waɗe yimɓe gandano gandi andunoɓe majja walla majjina mbiya ene calo ene ɗum wona mbiritto e ɗum haalaɓa ko wayno yomu arfa en yomu weli moɗon arfa korka yeli moɗon hande ko jeenayi hande ko caɓaɗe jeetati e ɗibbere ɗum ɗo e ɗeɗo gueɗe so tawi wonko joli hen e luural walla e wasde laɓɓinanede mi rutto kono amma kay ko ganduɗo kay hankkadi koko selli tanki men sa haali ko boni e sa haali ko moƴƴi so an haali jaabimi e so min haali jaabiɗa ala mi ruttantako ma mi accat tan mi hay bollam cenuɗe e koye moɗon noon wiyoɓe ahlu sunnati wal jamaati onon waɗoɓe vidéo ji ɓe gande ko mbaɗon so tawi kay hankkadi hay sinno ko ahlu sunnati wal jamaati sona ka hangaɓe walla suufi en koɓe gona e hangaɓe fo ko jaɓanta ruttinde eko nafata ɗumen e jennoji goɗɗe haalaji moɗka ko bangi ɗiɗi fof mbimi onon tijanan koɓe gartiri hakkillaji moɗon e ɗeɗo gueɗe onon ahlu sunnati wal jamaati henen fof ken bandiraɓe ken ɗemgal onon ne kadi mbatti hakkillaji ko e moɗon ko haalano haalta walla ko haalano addi walla welata ko welatama fof wota waɗa goɗɗo wota waɗa goɗɗo ƴiye ko mbatton ko anani min de ga bangalam ga kala ko neɗɗo wi famata ba haalimi haalti wino noon kay ahlul kitabil ahlu sunnati wal jamaati onon bandiram haal pulaar mi won mi suuɗani mbimi komi wonta jaabodir e moɗon e ɗum mbino kadi yon jarlo yon jaafoye ɗum mi andi majjinɓe on donc ibn taymiyata Fawzani Albani ngappati ngorori yalla faqir muzammil kafir min ko ɓende ke jogi musibo yaɓe ha kaali ala hen fof mo haalani annabi sallam ko boni mbimde ko toon ituɗon on pelnaki tawɗon koye defte on pelnaki on nehaaki e ɗo poɗɗon nehaade ɗum on pelnaki ɓaade koye ɓeeɗo ndewɗon on pelnaki aɗa yiɗi ɗen ɗon gueɗe fof mi wi on ala kadi mi haali mbimi kala noon kala ko neɗɗo waɗi mbaɗa yaafi woni momi yarlata komi yafotako ko nanɗo mbaɗa bonni sali fewnitande nanɗo mbaɗa bonni sali fewnitande nanɗo mbaɗa acci lawol mbaɗa bonni Qur'an Karim walla mbaɗa bonni hadis walla mbaɗa bonni ñawoore on sali fewnitande ko on mbi mi yarlaki mi yafaki wonde woni mo warra yarlade mi yafaki mi ñametaki mi yartaki on ñametaki on jartaki
diine ko diine mbiɗo enen fof ndendi diine ndeke noon so tawi onon ɗon bonna walla ɗon puujo mbaɗa fewnitana on min mbaɗa bonna mbiyon ane bone ma ɗaldumi hen ɗum ko nafata te on mbi addinu nasiha ɗum ko lamderu mbiɗon kadi Allah wi innamal mu'minuna ikhwatun mbiɗon kadi wa atasimu billahi wa atasimu billahi on de kal fof mbiɗon diine ko laaɓɗo leydi daneedu goo mbiɗon Allah wi onon fof nangi e ɓoggol Allah tirngol ngol taƴatagol ndende e ɗum ko diine o mbiɗon kadi julɓe fof kadi ko musidɓe ɗum ko diine o i joni mi holko dokkuɗon ɗum mi ala e moon onon son bonni yomi fewnit son puujima yomi fewnit so tawi luural waɗi yomi haala fodde ko Allah wawnimi walla ko Allah gandimi onon mbiyon wona ko kalumi ko sellani mbaɗa haala to mbaɗa ittaga mbaɗa taga gadde mi nana wona addanoɓe de jamma ñalawma soki keɗi kadi ɗo ko ɓuri hewde min namdade mi so tawi mi haali ham gayni jomum famani ko malinaɓe mbiyatam ko an de a haali a sabba tel masala tel mi heeɗima mbaɗa deftanami hen koni wiyata mi haalana jomum gila hoore haalaji mi weddi ɗum mo joni somi heɓani mi nodda téléphone mami waɗo jo hami gayna mi jabto ko jabtomi ko mi nodda ɗum téléphone mi waɗi mo heeɓi ko noddumami wiyami heeɓi walla ala mi heɓani mi ƴeew so gayni haala mi wiya ɗum kala so tawi ko ni ruttam jabol ko ni so wona ni kadi jabtotami i kono onon bandiraɓam haalpulare ɓiɓɓe haalpulare fuutan ko o karinama so tawi on mbi aɗa bonna ñande fof aɗa wayla ñande fof aɗa waɗa ni ñande fof on kalnanimi hay ñande wotere saga ñande fof nde oto musiragal hakkude meɗen woni bandiraɓe min ɗum mi jaɓi funtede mi jaɓi ɗaynede mi jaɓi waɗede ɓoccode mi jaɓi waɗede mo ala haaju e dow masalaji ɗi mbimi on ɗi son puujima mbaɗa bonna mbaɗa fewna walla mbaɗa laaɓa on ndeedi so tawi min fuujima o ngala yam haaju so boni o ngala haaju Amadou Tidiane Diallo almami pekka nde o namda e namde yoga e namde mbimo ɓiɗɗo leeso beele ene rona o wi ha ɓiɗɗo leeso ene rona o sikkano ko dewgal ko mo yeri dandam de mbimo telbi mbo jaɓi mariat mbimo ɓiɗɗo leeso de ko ɓiɗɗo karmuɗo o kam ni marmako kanko Amadou Tidiane maydi so tawi ko fenade suuri kam wota Allah suuru mo noddu mo mbimo an kam togara ko mbaɗɗa ko woni oui mbimbira ɓiɗɗo leeso ene rona oui waɗa ko ɓiɗɗo leeso kay leeso ko dañi mi ala ko ɓiɗɗo karmuɗo wi ko mbiɗa ko mbiyeten no mbirten kaari fergitima reedi ko sowore wonɗo wiila taɗo wattu kanko Amadou Tidiane mon ɗon mbimo ala reno won faam ko jahata ko ɓiɗɗo leeso ko ɓiɗɗo karmuɗo wiyete noon woto yani kan wiyata mo jaam jeeɗi o haali gongol kadi haala tangi kadi waɗirte ko sodira kaake suudu walla ko nande hen ɓima an ɓe goni koye ɓildema yeɗo gueɗe fof ɗe yakkunde amen wona kori hakkunde e moɗon ko ɗawata hakkunde e moɗon ko cikka noon ko yidde walla ko wallodirde e koreji men hay sen ballodiran e koye men taw ballodiren e koreji meɗen alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi ɗaccironɗon yewtere meɗen affaire jultogol mayɗo ɗum kam ene waynon kadi ko oɗo ñalawma hande gasat haalama haalirno ko jogorno haaleɗen ko ko haalano ko haalama ko haalete ko wonta hen haalti goto foof noon yo watte jinnaɗo muɗum hakkille watta ceero muɗum hakkille jingana ceero mum min noon ceerno Amadou Tidiane ko jinnaɗam to batte gorullama hande kanko goto keddirimi jinnaɗum kadi alamo pondan mum kanko goto heddi ko jinnaɗam ko ceernam kadi ko giɗam mbi mbaɗa wawi muñande one ɗum mbaɗa wawi deƴƴande on ɗum fen onon noon Allah ne hokki on haqqillaji Allah ne hokki on martabaji oɗon hakki on kadi kon nehaaɓe oɗon ɗowi diina o oɗon jondini kadi e dendagal gueɗe foof aha kono min de kam mi yiiɗa o waɗa hunde ko fate lawol Allah o bonnani wiye no fewnte ayyama kala no ɗum arti mi yiiɗa ɗum somi haalni on mi yoni weeli mi fen somi won mbaɗa deƴƴude ɗum mi fen ceerno Amadou Tidiane waɗa hunde ko ganduɗa ene woni e diine ene selli ene wi weñ
wiye emin mbaɗani walla ala mi wawa muñde ɗum hayso mbaɗa somi muñi ɗum mi hul so watti gongol mi muñi mi hul walla mi ronku mi wawa no wayi woɗɗoyde e moɗon ni mi ɓurani mo mo hebat mi ɓuranimo e moɗon haydara enen fof ko jinnaɗo meɗen enen fof eɗen jonamo woɓɓe jonamamo ko mbaɗɗen ko dendagal kala gueɗal ngal o wanno wadde seeren ɓe jaaɓi mbi enen jonamo gaddi ojoji muɗumen mbaɗi hen kiram fitan noon on mbawa haddemi ɗum metti fitan on mbawa haddemi ɗum jinnaɗo ma waɗa firte Allah wawi taw ko ɓiyiko taw ko afmo taw ko Habib walla Diallo walla Bachir Allah taw goto mabɓe so o waɗi hunde nde ganduɗum ko en fewi firti min mbadda kono noon o gandiranomi ɗum o gandirano ɗum ganduɗo noon en kaka sariyaji joni noon en gandodiri e ɗum ndendiren e ɗum en gandodiri e ɗum son jaaɓi ndendore ɗum min noon koye mi wawa o juula mayɗo ha o gayna neɗɗo ara barkinorade walla waɗi ni walla wattini jultoyo mi wasa haalde ala jinnaɗo ma noon walla an hoorema sa wi kam wo toñam wallahi mi toñatama a wi o tooñ kawam wallahi mi toñatama saka babam saka ala mi rewata ni an hoorema tan ɓuuri famdude sa wi o toñam mbiyanma ko ala mi yaafo fami wo toñam anantata wo tooñ nenam anantata wo tooñ babam anantata kono ana yataw a tooñani babam de yataw de a tooñani babam min nene so ceerno ma yo so kawma yo so yataw anne a tooñani jinnaɗo mo so ɗi jinnaɗo mo ko wiide ene lesɗina voilà no jeniroɗamo ni no jeniromo ni fellite wonde ceerno ma woni jinnaɗo ma famata ba woto toñam mi toñani wo toñ babam anantata wo toñ nenam anta kono anne reeno jinnaɗam o goto kebbirimi fittandam ndu laabi muɗum sappo e temedere mi wurtine ñana fo hitande addata toon woni ñana fo mbaɗi hirse ɓuranimi kanko ɓuranimi wasalam yoga noon e bandaji e bandiraɓe foof goto hen fof addi ballal muɗumen guila e ceerno Ibrahima Baydi en e wonɓe France e wonɓe foof woto hen fof addi ballal muɗumen ngal ɗo luura eɗen jettaɓe kam foof eɗen jettaɓe ha ɗon wayi hadde won neldiɗon ɗo audio noon o waɗani hen inde makko o waɗani hen kadi ɗo o woni eɗen jarnamo noon no feewi saabu haala makko ka e labde e teyde e yodde e welde keɗɗon mi fawa haala makko ko ha gasa keɗɗoro ɗon noppi moɗon gandon eɗen jarnamo noon kala ɗo woni wawi wonde e namdal kadi mo wi namdiɗo wonde kadi haalani ɗo woni haal tan ko inde mum kono haalani ɗo woni kanko ceernajo onon en jettimo no feewi en jarnimo kadi ha ɗon wawi hadde kono kankone kadi o waɗani inde makko min anda inde makko keɗɗon joni masalawa inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rando hanki min calmini on min birima on min ñaagi mon du'a min naldi on du'a ngardini salminade he sharifaɓe meɗen ahla beyti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tongiɓe ɗo eɓe tonga e ɗo ɓe fof calmini seeramɓe men khalifaɓe men wonɓe ɗo e dennagal tongiɗe ngol ɗo ɓoggol. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hande ko ñalawma altine ko ñalawma baɗɗo barke ñalawma teddiniraɗo nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi ko ñalawma mana gandal ko ñalawma siftodirde ko ñalawma jangodirde eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kala kene namde hen e kene jaabe hen yalla rokku en hawrude e peewal jumre wonde hen e pergite gonɗe hen yo Allah yaafo en Allah rokka en baraji gonɗi hen ɗi moƴƴereji gonɗi hen ɗi. Ceerno men Ceerno Mahamoudou Sall hande ko an adi uddirde galle udditirde ɗum namde l'islam yidde wallodirde mana e julɓe a namdima ɗo ko fati e jultade mana mayɗo ɗum woni ko namdiɗa no mbiruɗa ni namdal ngal ari ɗo laabi jonɗi machallah
to bange mana jultade mana mayɗo to bange mana jom mazhabujen ɓe ene jogi hen mana luure de wonno ko wayno mana joni hanafiyankoɓe malikiyankoɓe ɓe mbi so tawi mana jomum mana juulama tawi wona dental ko goto julnomo o ene yiɗa fille dental fillo juulamo ɗon ɗo ubbaka ɗum noon koɗo hanafiyankoɓe e malikiyankoɓe wa amma no shafiyankoɓe hanbaliyankoɓe ɓen ene certe mabɓe mana jiyanɗe to bange mana shafiyankoɓe ɓen mbi tusannu salatu ala aljanazati marratan ukhra liman lam yusalli awalan walaw ba'da dafni ɓen kay mbi ene sunnina jultade mayɗo o wonanne noon ɓe juulano ɓe hayso jomum mana ubbama ɓen mbi ko walaw ba'da dafni hayso jomum ubbama ene sunnina mana juulte ko wayno kadi hanbaliyankoɓe ɓen mbi ko yajuzu takararu salati ala aljanazati liman lam yusalli awalan walaw ba'da dafni ɓen mbi ene dagi firlinde julde goski wonande ɓe juulano ɓe hay sinno ko caggal nde ubba ɓe ko nimbi ɓe mbi ko walaw ba'da dafni ko wayno malikiyankoɓe noon hanafiyankoɓe ɓen mbi ala jomum so tawi juulama mana dental jultetake joni ko ɗiɗo konngudi woni hen konngol wonde sunna. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mbasigo on keɗima jiyaɗo Allah o wi ko biyeteɗo Mahmoudou Sall werliɗo namda adi namda nadde galle he galle l'islam he kañum weddimo to namdal Mahmoudou Sall o noon haalani ɗo woni haalani wuro ɗo woni en jettima kanko ceernajo one o haalani inde makko en jettirimo hen no feewi o wi noon ko o namdi momo juultade maayiɗo wona juulde maayiɗo o namdima ko juultade maayiɗo wona juulde maayiɗo on nani no o serndiri ni wona juulde maayiɗo ko juultade maayiɗo on nani o addori haalde ko limamu Abu Hanifata rahmatullahi alayhi o haali limamu Malik o haali limamu Ahmad o haali limamu Shafi'i de wona ko ɓenayo ɓeɗo fof hay goto hen wona sahaba wona annabi e konngol garngol noon tusannu ɓe hay goto hen wona sahaba wona annabi ko ha ɓe haqqillaji men ɓeɗo famde kadi o wi ko juultade wona julde ko juultade ala kullini kala ɗo woni ko onon keɗori noppi mon ko o haali ko eɗen jaadi e makko ɗen dendagal gueɗe fof o haali kadi ko neɗɗo kadi mo juulaka mazahibuji ɗi o haali hen koɓe juulaka wiɓe ene filli neɓɓe mo juulaka wonande goho wonande ɗi wonande tati pulaar o haali wona arabo haali o ari noon ha o daaƴi laana makko eɗo foti ɗo fonno namdede ɗo o wi ko limamu Malik e limamu Abu Hanifata ɓe kam mbi ko so juulama tan juultetake onon kadi anduɓe ɓe almuɓe ɓe seeɗan ɓe tigi rigui ɓe kono kam goni seeɗan ɓe minen kam hay hunde ala ko min goni hen komin mbiri on caggal bagɗo tan jogoro jogo comci en wona joni noon o wi Malik e Abu Hanifata rahmatullahi alayhim ajmain ɓen kam ngari mbi tam ko juulteta ɓen kam ko gotol juulete kamɓe fof kamɓe nayoɓe maɗo kamɓe luurodirani kam ko fardu kifaya ko ɗum woni saggeram ceernam an joom konngol o joom masala o maɗo kamɓe luurodirani kamɓe fardu kifaya he minne ko ɗum woni saggeram kamɓe mazahibuji nayyi ɗi mbiɗa ɗi namdimi ko mbete namdal ngal kadi ko namdal gondugal e needi so tawi fusama ene rokki walla jabademi ene rokki e numéro am oɗo min mi ala numéro ma so mbaɗi jogui numéro ma taw nomi namdimama waɗma audio less mi haala kalden pamodiren mi ala noon numéro ma sa jogui noon numéro ma ko namdalam e ma tawi en hawranma wona hay hunde dokkami ko namdimi ko
mbele ɓe luurodiri julde mbaɗo nde ko fardu kifaya walla ɓe luurodirani ko ɗa tan mbimi mbele kamɓe masahibuji nayi ɗi mbele ɓe luurodiri ko fardu kifaya julde maaɗo o nde wona jultade nde kalmi min ga ko hoore haala ga kalami hunde fof fuɗɗorte ko hoore hade ɗiɗi kay gotaw ma goo o kay sella ha gasa nde jaɓanen ɗimmal ngal mbele dalilaji fof ɗi gadduɗa ɗo fof en jelli hay hunde ala ko manki kono min namdimi ko mbele kamɓe wonɗo ɓe luurodiri julde mayɗo ko fardu kifaya yo Allah yoɓe yo Allah junnu gurdam maɗa yo Allah ɓoyne jeesa men ɗe min noon ni madame saɗa yiɗi nel joom hen 46 85 49 80 46 85 49 80 47 13 86 04 47 13 86 04 mbaɗa heewi inɗe noon inde hesere nde ɓe mbiyatami ko ceerno ƴettotoɗo o ƴettoɗo wonde Allah minen kadi mi dañi den ɗon inde mbiyami Ahmad Tidiane Alpha e mbiyami Ahmad Tidiane Ba e mbiyami Ahmad Tidiane Kaheedi kono inde hesere nde kam nden kam ko ceerno ƴettotoɗo te kamɓe woɓɓe komi ƴettoɗo ɗo hay goto meeɗani ƴettade ɗum walla bawmum alhamdulillah rabbil alamin ɓenaɗe mbaɗa haalde e woɗɓe tan ɓe beele ko ceerno ƴettotoɗo ko min ceernam a waɗani inde maɗa jaruɗa jafoɗa so tawi en henanima jenmi no masala o ko beele kamɓe nayi wonɗo ɓe luurdi julde mayɗo fardu kifaya beele wonɗo ɓe luurdi julde mayɗo nde ko fardu kifaya a ɓeydani kam hen noon goɗɗo masala goɗɗo jeeɗo Allah goɗɗo ɓeydani kam hen masalaji ɗi ɗinne kadi mbaɗa weltori Allah mbaɗa weltori ɗum kadi mi andanoɗi mi nananoɗi wanne kadi inde muɗum jaafoɗon kam inde muɗum wanne haali ko haala kamɓe sahabaɓe won yaade kamɓe julnoɓe puutal ɓe kamɓe julnoɓe taw annabi sallam ha finni yeehi jultoyiɓe won ɓeydani kam gandal o wi so mi yejjitani o wi won yaaduɓe e sahabaɓe waɗɓe puural ɓe ene julto en julte en junta ko kedi ko gueɗel ɗimmel ngel kadi o wi ɗum fof kam min mi andano ɗum neɗɗo yo haal gonga mi andano ɗum gueɗel ɗimmel ngel o wi haɗiɓe finnoyi adam sallam ko tawi jenggi ɓe gañi fin ɗum ɓe needi ɗum min goƴam hen kankone kanko oɗo joom masala o yarlo o yaafo woni hen goƴam Bilal ibn Abi Rabah kanko nde o setti Allah nde hay goto settaki Allah nden nde o fiiri hen wi hande l'islam o yettaki mo saabu ko ma Aboubacry sottimo nde wari o yante l'islam nde noddunago ari nde abi mahadarata ko kañum wiya Zayd ibn Lansari on ko on hokka noddunago o ari o haalan Annabi sallam Umar ibn Khattab nala sallam ina haala ru'ya ko ɗum konngol koyɗol gonga sina Umar ummitoor nannudinango ya jurruri da ahaw ene ummode e keñe ene dasa wudere muɗum notiti hen woni Annabi sallam wallahi minne mi yino honɗum ɗo nelaɗo wima kono a adama joni noon namdal am min komi heɓani andude beele ɓeɗo sahabaɓe ɓe kersi ɓe goppiri e marare Annabi sallam pour gacce walla pour teddugal walla pour hurum Bilalu kañum yaɓɓi koyɗe muɗum acci sahaba fof ari ha e demal suudu Annabi sallam as-salatu khairum minan nawm as-salatu khairum minan nawm beele ko Bilal waɗi ko ɗo joni kañum mati Bilal wawa joɗaɗo sahabaɓe joni wonde hertirɗo mbimi noon ko namdal jaam yamal e saggitede mi andano o meeɗa nande mbaɗa haalɗum komi anda mi namdoto namnorima ko yidde andere as-salatu khairum minan nawm so tawi ko jultade ɓe mayɗo o julde ɓe mayɗo adi ɗum ɗo jammata ba so tawi koko Bilal ko adi wallahu alam mi anda ko saggeram min goto e moɗon fof ceerno gadano
e an oɗo jeeɗal goto moɗon fof mi ñaage ma ɗum mi yaafuya doole so tawi wonko weñi ɗum hen walla wonko ani ɗum hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en jokka jewte meɗen ko jewtan ɗe namde garnoɗe Zeynab Bintou Ahmad Baal ko Nouakchott woni o wi kanko dey omo namdi won biiɗe neɗɗo ɗaccata ko ha faye salligade so tawi salliktoɗo bisma ɗum ko ma faya e wadde yeeso ndewi bismillahi won mbiɗon ko ma faya e wadde yeeso ndewi bismillahi wiyata bismillahi ko adinde adi ɗum ko adinde watta yeeso e jaabuwolam e makko nela sallam kañ kon woni joom konngol kon tan haala ka nene o wi noon kala golle ɗe puɗɗoraka bismillahi en woni ɗen golle kam hay hunde beele fuɗɗade mo juuɗe soɗade nde wiide mo bismillahi ana sella kay ko adinde ufjoto wiide mo bismillahi ene sella kay min de jangguinimi Lahdari ko Ceerno Demba Diallo to Sinthiou Garba 64 Padelal ɓe limtanmi ɗo ɓe tawa ñande hen mbaɗa bindi ruba ko kanko satantunumi lahum Darussalam en dara bihim ko waɗi hum o satanima haw gayni biteɗo Aliou Niane ene jeeya hayre law sammolil an gandiraɗo Ahir Bocar nane guijolo ne andimo Ceerno Silla Ka to Nabbaji ene andimo ene wuuri Yero Jama Ndiaye to Sinthiou Garba ene andimo omo wuuri ɓeɗo ne wuuri eɓe gandi Ceerno Demba o eɓe kanko Aliou Niane o omo ari janngude Lahdari ɓen Ceerno satani kam hami gayni ko ɗon ɓami addanimi seskade konngol ngol Ceerno wimi qabla an shara fil wajhi ko adi nde wona tanta yeeso ni Ceerno Demba wi haqqillam jogi e shara lakum min ad-din Qur'an Karim caggal ɗum tawtoyimi shara goɗɗo magama wona tani nana magama qabla an shara fa shara wona tani ɗiɗo sharia ji tati qabla an shara fil wajhi e Lahdari woni wona min o jangginanno o janggintuno ko Aliou Niane en ko ɓe amen min garmi tan ko satude mbaɗi hetti ko o haali ko kanko Ceerno Demba o wi ko qabla an shara fil wajhi yo bismu ko adinde o natanta yeeso wona yo accu hawlo yeeso woni de jangirmi sammolelo ene wuuri Ahir Bocar Silla Ka ene wuuri kamɓe fof ɓe ngari ɓe tawi min ɗo galle Ceerno Demba ɗo ñande hen kadi ko alarba eɓe ngari salminde Ceerno Demba Diallo Sinthiou Garba rahmatullahi aleyhi fuɗɗademo wiidemo bismillahi nde ko adi nde wañata nde ɓe juuɗe heeni ko ɗum ɓuri wonde taw maslaha ɗum ɓuri rewde law kadi koye golle he jeeya ko so o yejjitoyi bismillahi o o siftori ko adi nde waɗata yeeso famata ba ɗum janngu kono o adda carreli makko o jurta walla e robi omo sooɗa juuɗe makko walla omo socco o wiyani bismillahi hay hunde ala hen o sooɗa juuɗe makko ha laaɓa tan huuƴo o ñitta o sedditowa fo waɗa yeeso e bismillahi ay ene wawi wonde jara ɗon jafo ene wawi wonde mi yeddani kono min kam no Ceerno no keɗorimi Ceerno Demba Diallo ene haaldira ni ko ni so won ganduɗo kadi ko ɓuri ɗum fof mata ba an Khadijatu Bintou Mouhamadoul Moukhtar yaal min calmitimama lawol gongol yo Allah hebbinan min hono ma e namtoɓe namde a namdinoma namdal mbiɗa aɗani mbaɗa haala e takbiratul ihram beele takbiratul ihram o ko gotol tan walla ko ɗiɗi walla ko tati aɗa yimɓe mbiɗa ɗum ko woni aɗa yimɓe so mbaɗi takbiratul ihram paye sujjoyde ene cujja ene mbaɗa takbiratul ihram so paye nanngude koppi kadi kabbira so mbimi ɗum fof mi haalino e kasere ya ƴewto hen takbiratul ihram ko farilla gotol heddiɗe ɓe kabbirta ɗimen gan mi anda mofa juuɗe ma gayno wona habbirde mi anda so farilla faade leydi kadi habbira so farilla mi anda
jang amtaade kadi habbira kadi so tawi ko farilla mi anda mi jangan ɗum ngam gandumi takbiraram ko gotol woni farilla garɗa jafoɗa an Khadijatu jokke nam noon ceerno Issa soɗo janganam gadde eyi caggal de keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile ɗo e legal men Killinkare galle men Samassa o ko nenne wat ko woni ko Espagne woyi kamɓe ceerno soɓe juula de soɓe cilmini ɓe peeta ko juuɗe maɓɓe to ɓe cujjunoɗo ɓe mbaɗa tiinde saha fof e ɗum ɓe mbaɗa ɗum ne koko selli walla sella min ɗum fof haalanoma e jewte men de eyi ɗum kanko watte ko demgal teddo gila gaɗa maayo ko anduɓe ɓe ni yehoɓe jama ɓe de wona tan soɓe juuli ɓe gayno ɓe ƴetta juuɗe ɓe tappa e leydi ala wonko foti ɗum anade weñade hawnade so tawi yimɓe juuli ha gayni so tawi ko waɗoɓe allahumma tassalam fammata ba ɓe mbaɗata allahumma tassalam goto fo haade goɗɗo haade ummade wiyata kene salmina goɗɗo o hokka ɗum jungo ko bida son mbati sunna ko haram hokkondirde juuɗe caggal salminago ko bida hokkondirde juuɗe caggal salminago ko bida allahumma noon son jalti caggal jama calmodiro sakano a tappa neɗɗo aɗa woni hokka ɗum jungo taw gaynani hay baaqi assanade ɗum ene waɗa jamaji haalata inde makko kono mon ɗo hakkunde ɗo e gurel gongel ɗo ngel e ngel ɗon tan e ngel ɗon wonmo mbaddinomi noon somi juuli mi gaynaa heddem tan hokkami jungo mi yala aɗa waɗi Cheikh Ahmad Tidiane Fass rahmatullahi aleyhi o ari o tawi min to Côte d'Ivoire to waaji noon ɗum ene muusi ɗum ko calfomi jungo ko joftami ɗo koye konngol Cheikh Ahmad Tidiane Fass ko haalmi hayso wona almuɓe kam mbaɗa kam lintude heeɓe en tawa won ari namdi wimo ceerno holko woni e neɗɗo juula jama ha gayna calmina yimɓe mbaɗa allahumma anta salam ha gayna fa e musidɗo ma dokka ɗum jungo tan wiya ala Cheikh Ahmad Tidiane heɓɓiti kamɓe tawa ɓe ɗon wiɓe téléphone 46 85 49 80 mi haalnaɓe tawaɓe mi haalnaɓe guiray worgo e guiray rew mi haalnaɓe jowol e gawdal mi haalnaɓe hammadi hunare mi haalnaɓe gabaɓe mi haala wuro hen fof mi haala yimɓe jow o wi so tawi on mbati ɗum sunna tan ko haram so mbati ɗum sunna tan ko haram ni caramata jani ha fayi hen deftere mbiye markal haj yimɓe ɗum ala ko halen so tawi o wi assalamu aleykum a gayni ɗum koko wowa tan kono wona sunna wona farilla wona ko yiɗa wona haydara wona sa waɗani aɗa sujji wona sa waɗani juuluma jaɓɓat ala wona gonga mi anda ɗum limtaka e julde he ɗum kew mi yiɗa waɗnon ko rewɓe anon ko debbo anen an ko debbo ma jiiɗan waɗ haal gonga tan e haal gonga ala wona gonga telfin wona moon jiiɗu goto ko mbaɗa ɗum assalamu debbo so wi assalamu ko woni waɗata so wi assalamu aleykum tan adi wadde hunde hay so baaqi yato wadde mabɓe wadde baaqi salade ɓe tappata juuɗe leydi mbaɗa ceeɗi ala wona gonga an tan gonga an tan bonni ken wadde haal gonga ceerno kalta ko julɓi yo eyyi joni kam min mi anda ɗum kam mi tinani ɗum mi anda ɗum hay ejji ɗum meɗa mbayya noon ɓuuri heeɗo kam jimi hoɗe mbaɗata eyyi ɗum ƴettuma namdal gongal so tawi eyi waji goto addino ɗo audio ji omo haala affaire juulu kam so tawi neɗɗo tawi tisbar juulama garɗa koye tapposa puɗɗa jokkode koye almami walla anni juulata wona audio makko nanno wala haalande mum audio maɓɓe ko audio nanɗo ko noon ko no wirini tawi haaldade ma dow yimɓe noon yafuɗa an guddirnajo haalani inde ma noon mbiɗa tan guddirde gonɗa Ibrahima Ba eyi an kam bisimilla an kam mbaɗen mbawi yadude Ibrahima Ba mbiyeteɗa min calmitimama no fewi mbiɗa aɗa namdi neɗɗo garɗo mi refta e namdal he so tawi wona noon mbiruɗa téléphone a kadi mumna onande mbiɗa neɗɗo garɗo o juulani tisbar o tawi jama ene juula takkusan beele o yentata koye juuloɓe takkusan he so o gayni o yoɓa walla o yoɓata so o gayni yoɓa tisbar o walla yoɓata est ce que jokko tan walla juula ko tisbar makko banggue beele o jokkoto walla o juula tisbar makko o gayna
non tigi نعم no mbiruɗani نعم nala so sallam wi نعم idha uqimati salatu fala salata illa al maktubata awil mansiyat نعم so tawi julde darnama نعم idha uqimati salatu fala salata illa al mansiyat julde yejjitande kadi ala e nden نعم so tawi wurnama نعم ko julde wurnande tan ko ndiyan tan sellata julde wonde ala ga muɗum so mare waktu goto e waktuji ɗiɗi e waktuji tati yo yawo adduya ɗin ha gasa nde o juula takkusano nani so faman kadi mi refta hen yo joñoɓe o juula takkusano makko walla subaka makko walla so gueƴe makko wonno o adda julde kanko julde alanamo tawo mo fukkani foftani julde alanamo tawo hay sinde ene hoddire waktuji ɗi ko gooti tisba takkusano kay men den waktu muhtaro sellata konngol annabi sallallahu alaihi wasallam gon tan sellata so julde darnama julde wonde alana ɗum haɗi khutba jama naflede e dow muɗum yar ɗum jafuɗo mi yedda noon so tawi a yi bañ goɗɗo wiɓe ene sella min kam gandela mbettaki ɗum jafuɗa minen gandela men tan ha tan ko tuggi lakda tan faade ga faade to mbiyata to mo dawanto walla khalil to mo dawanto noon mo dawanno ko ɗon jangde fuɗɗi lakdari en asmawi en mo gaddamatu en baw salik en risala en khalil en eɓe keewi dallinorade tuggiɗo fof ha ga kala fiqi o fof ha gata ɗeɗo defte ɗe limɗen fof capanɗe nayyi hadis denduɗe ngala e majji o fiqi wiya capanɗe nayyi denduɗe ala hen masalaji nan toon guila lakdari to ko hadis aɗa ɗum sillude mi haalantama fof kono seeɗa tan engari mi haalantama fof nde ɗo ɗum pirami ko heddi ko mi jaɓata ala engari kay ɓaade on kalantaka maydara min monta haala on haydara masalaji tati nan toon hadis fiqi masala goɗɗo masala gadano o man salla bi ghayri wudin amana fo kafir bani ɗum ko hadis nabi sallam baynal kufri wa shirk tarki sala o foppani julde kanko no wi ko man taraka sala wa man tawadda wa man salla bi ghayri wudin o man salla wi ko on mo juuli nabi sallam wi ko sernata julɗo e kefere tan ko woppude julde nde kanko noon wa man salla o juuli oto wona kefere ko heddi o ƴeewye mi alta Allah wona noon wassalam mi salmini on bandiraɓe en calmini kadi ceerno jinnaɗo meɗen ceerno Yahya Ba en calmini on no fewi kadi en beltima kadi e ziyara makko en fewi yo Allah nawru ziyara o yeeso yo Allah nawru ziyara o yeeso yo Allah nawru ziyara o yeeso taw mo tawa yo Allah nawru ziyara o yeeso ɓe mbi noon waktuji ɗi yoni ɓe ponno salminde foof en calmini ɗumen tan e raɓɓiɗinade onon bandiraɓe jarlo on jafoɗon ko moƴƴi hen ko Allah ene laaɗu muɗum Cheikh Ahmad Tidiane e hoddir Allah e ɓural Allah ko boni hen ko min kono mi tayani wassalamu aleykum wa rahmatullahi